Kuuɗe Lilaaɓe Suura 11 aya 14 yaaki 30. Kawtal tokkuɓe Yeesu wonɓe gariiri Antakiya. Woɓɓe tokkuɓe Yeesu cankitaama ngam torraaji ɗi ɓe torra gada ɗum wari Istifanus. Woɓɓe njahi Finikiya, woɓɓe njahi Saifurus, woɓɓe bo njahi Antakiya. E ɓe ngaajina nder Yahudanko'en tan, amma woɓɓe nder maɓɓe ƴiwoyɓe Saifurus e Sayirin natti gariiri Antakiya. E ɓe ngaajina habaru belɗum ɗum Yeesu Joomiraawo nder yimɓe naa Yahudanko'en. Joomiraawo bo e wondi e maɓɓe. Yimɓe ɗuɗɓe tuubi ngaylitii to Joomiraawo. Kawtal tokkuɓe Yeesu wonɓe Urshalima bo nani habaru ko waɗi ton Antakiya. Sey ɓe lili Barnaba to maɓɓe. Nde Barnaba wari, yi'i no Allah barkiɗini yimɓe naa Yahudanko'en tokkuɓe Yeesu. O nani belɗum, o sembiɗini ɓe ndaro dow ko ɓe kooli, ɓe tokka Joomiraawo e ɓernde go'o. Ngam Barnaba o neɗɗo mo gikku boɗɗum, keewɗo Ruuhu Allah, kooliiɗo Joomiraawo. Sey yimɓe ɗuɗɓe tuubi tokki Joomiraawo. Gaɗa non, Barnaba yahi gariiri Tarsus ngam ɗaɓɓutuki Shawulu. Nde o tawi mo, o yaari mo gariiri Antakiya. Ɓe njooɗodi e kawtal tokkuɓe Yeesu wonɓe ton hitaande wo'oyre, e ɓe ekkitina yimɓe ɗuɗɓe. E Antakiya ɗum fuɗɗi noddirki tokkuɓe Yeesu Masiihiyanko'en. Nder balɗe ɗen, woɓɓe annabo'en ƴiwoyi Urshalima ngari Antakiya. Go'oto nder maɓɓe, bi'eteeɗo Agabus, ummii dari, waɗi annabaaku e bawɗe Ruuhu Allah, wi'i, weelo kallungo waɗay nder duuniyaaru fuu, ngo bo waɗi nder carel laamiiɗo mawɗo bi'eteeɗo Kalawdiyus. Sey tokkuɓe Yeesu puɗɗi hawrituki ceede, koo moye wadda ko waawi wadduki, ngam ɓe mballa bandiraaɓe maɓɓe wonɓe leydi Yahuudiya. Nde ɓe kawriti ballal ngal, sey ɓe lildingal e jungo Barnaba e Cawulu, ɓe njaarangal to mawɓe kawtal tokkuɓe Yeesu ton Urshalima. Deftere kuuɗe lilaaɓe e holla en no tokkuɓe Yeesu arande en njooɗori, e no lilaaɓe annabi Iisaa kuwiri kuugal ngal o hokki ɓe, waato waajinki habaru belɗum. Habaru annabi Iisaa habaru belɗum to ɓii Aadama, ngam habaru kisndam ɓii Aadama diga hakke e kiita Allah gareeka nyalnde darngal, barka hoolaaki annabi Iisaa. Ɗo'o to janguɗen, en nani gaɗa ɗum wari Istifanus, sey tokkuɓe annabi Iisaa cankitii nder gariije feere-feere, ngam torraaji ɗi ɗum torri ɓe gaɗa barol Istifanus. Aya 19 yaaki 21 wi'i, woɓɓe tokkuɓe Yeesu cankitaama ngam torraaji ɗi ɓe torra gaɗa ɗum wari Istifanus. Woɓɓe njahi Finikiya, woɓɓe njahi Saifurus, woɓɓe bo njahi Antakiya. E ɓe ngaajina nder Yahudanko'en tan, amma woɓɓe nder maɓɓe ƴiwoyɓe Saifurus e Sayirin natti gariiri Antakiya. E ɓe ngaajina habaru belɗum ɗum Yeesu Joomiraawo nder yimɓe naa Yahudanko'en. Joomiraawo bo e wondi e maɓɓe. Yimɓe ɗuɗɓe tuubi ngaylitii to Joomiraawo. En nanii ɗo'o ngam torra ummaniika tokkuɓe Yeesu nder gariiri Urshalima gaɗa barol Istifanus. Sey tokkuɓe annabi Iisaa ndoggi ɓe ali gariiri Urshalima, ɓe cankitii nder leyɗe feere-feere. Woɓɓe njahi Finikiya, woɓɓe njahi Saifurus, woɓɓe bo njahi Antakiya. En nani ton to ɓe njahi, ɓe ngaɗi ka waajinki habaru belɗum. Woɓɓe e ngaajinana Yahudanko'en tan, amma woɓɓe ngaɗi ka waajinanki Yahudanko'en fuu e yimɓe naa Yahudanko'en. Joomiraawo bo e wondi e maɓɓe, e mo sembiɗina ɓe, e mo hokka ɓe bawɗe waajinki, haa yimɓe ɗuɗɓe tuubi, kooli annabi Iisaa warti kisnooɓe diga hakkeeji maɓɓe, e kiita Allah gareeka nyalnde darngal. Nde kawtal tokkuɓe annabi Iisaa wonɓe Urshalima nani habaru ko Allah waɗi ton gariiri Antakiya, sey ɓe lili Barnaba to maɓɓe, ngam o sembiɗina tokkuɓe annabi Iisaa hesɓe, o ekkitina ɓe wolde Allah, ɓe paama laawol Allah boɗɗum. Aya 22 yaaki 24. Kawtal tokkuɓe Yeesu wonɓe Urshalima bo nani habaru ko waɗi ton Antakiya.
sey ɓe lili Barnaba to maɓɓe. Nde Barnaba wari yi'i no Allah barkiɗini yimɓe naa Yahudanko'en tokkuɓe Yeesu, o nani belɗum, o sembiɗini ɓe ndaro dow ko ɓe kooli, ɓe tokka Joomiraawo e ɓernde go'o. Ngam Barnaba o neɗɗo mo gikku boɗɗum, keewɗo Ruuhu Allah, kooliiɗo Joomiraawo. Sey yimɓe ɗuɗɓe tuubi tokki Joomiraawo. En nani nde Barnaba yotti Antakiya, o yi'i no Allah Joomiraawo barkiɗini yimɓe naa Yahudanko'en kooliiɓe Annabi Iisaa. Sey o nani belɗum naa seɗɗa, o sembiɗini ɓe njogoo hoolaare maɓɓe dow Annabi Iisaa boɗɗum, ɓe tokkoo Joomiraawo e ɓernde go'o. Aaya 24 wi'i, Barnaba o neɗɗo mo gikku boɗɗum, keewɗo Ruuhu Allah, kooliiɗo Joomiraawo. Bandiraawo am an tokkuɗo Yeesu, noye gikku maaɗa wa'i? A wondi gikku boɗngu bo Barnaba? En nanii ɗo'o, Barnaba o neɗɗo mo gikku boɗngu, o kuloo Allah, kooliiɗo Joomiraawo, keewɗo Ruuhu Allah. Ngam non o waawi o ekkitini tokkuɓe Annabi Iisaa, o wartani ɓe misaalu boɗɗum har ɓe cembiɗi dow laawol Allah. Ngam non bandiraawo am an tokkuɗo Annabi Iisaa, sey ndaara gikku maaɗa. To a walaa gikku boɗngu, a wartanta tokkuɓe Annabi Iisaa misaalu boɗɗum. To a woodi gikku kallungu, sey tuuba daga gikku maaɗa kallungu, gartaa mo gikku boɗngu, ngaɗaa ko Allah yiɗi, ngam gartaa misaalu boɗɗum bo Barnaba. Aaya 25 yaaki 25 wi'i, gaɗa non Barnaba yahi gariiri Tarsus ngam ɗaɓɓutuki Shawulu. Nde o tawi mo, o yaari mo gariiri Antakiya. Ɓe njooɗodi e kawtal tokkuɓe Yeesu wonɓe ton hitaande wo'oyre, e ɓe ekkitina yimɓe ɗuɗɓe. En nanii ɗo'o, Barnaba yahi gariiri Tarsus waddoy Shawulu gariiri Antakiya. Ɓe njooɗodi e tokkuɓe Annabi Iisaa haa ndungu go'o, e ɓe ekkitina ɓe wolde Allah. En nani yimɓe ɗuɗɓe tuubi, koolii Annabi Iisaa, o warti kisnooɓe diga hakkeeji maɓɓe, e kiita Allah gareeka nyalde darngal. Nde Barnaba e Shawulu ekkitini tokkuɓe Annabi Iisaa wolde Allah to gariiri Antakiya, ɓe paami laawol Allah boɗɗum, ɓe njooɗii joonde laaɓnde nde Allah yiɗi. To gariiri Antakiya ɗum fuɗɗi noddirki tokkuɓe Annabi Iisaa Masiihiyanko'en. Ngam yimɓe ngi'i joonde tokkuɓe Annabi Iisaa e gikku maɓɓe nandi deedey e ngu maako. Ngam non sey ɗum waɗi ka noddirki tokkuɓe Annabi Iisaa Masiihiyanko'en, ma'ana yimɓe ɓe gikku iri ngu Yeesu Almasiihu ko Annabi Iisaa. Bandiraaɓe am enen tokkuɓe Annabi Iisaa hande, yimɓe ngi'a gikku Annabi Iisaa nder joonde meɗen, ko en tokku Annabi Iisaa e honduko tan? En nanii ɗo'o, tokkuɓe Annabi Iisaa arande'en, joonde maɓɓe e gikku maɓɓe nandi e ngu Annabi Iisaa, haa ma ɗum noddiri ɓe Masiihiyanko'en, yimɓe ɓe gikku iri ngu Yeesu Almasiihu ko Annabi Iisaa. Enen tokkuɓe Annabi Iisaa hande, yimɓe e ngi'a gikku maako nder meɗen. Sey nyumen dow ɗu'um ekkitooɗen bo diga tokkuɓe Annabi Iisaa arande'en, ngam jooɗooɗen joonde laaɓnde nde Allah Joomiraawo yiɗi. Aaya 22 yaaki 30. Nder balɗe ɗen woɓɓe annabo'en ƴiwayi Urshalima ngari Antakiya. Go'oto nder maɓɓe bi'eteeɗo Agabus ummii dari, waɗi annabaaku e bawɗe Ruuhu Allah, wi'i, weelo kallungo waɗay nder duuniyaaru fuu, ngo bo waɗi nder carel laamiiɗo mawɗo bi'eteeɗo Kalawdiyus. Sey tokkuɓe Yeesu puɗɗi hawrituki ceede, koo moye wadda ko waawi wadduki, ngam ɓe mballa bandiraaɓe maɓɓe wonɓe leydi Yahuudiya. Nde ɓe kawriti ballal ngal, sey ɓe lildingal e jungo Barnaba e Shawulu, ɓe njaarangal to mawɓe kawtal tokkuɓe Yeesu ton Urshalima. En nanii ɗo'o no ɗum waɗiri annabaaku dow weelo kallungo gaɗayngo nder duuniyaaru fuu e ɗum ton jaamanu. Weelo ngon bo waɗaama e jaamanu laamiiɗo Rooma mawɗo bi'eteeɗo Kalawdiyus. Ngam non
tokkuɓe annabi Iisaa ngaɗi ka hawrutuki ceede ngam ɓe mballa bandiraaɓe maɓɓe wonɓe leydi Yahuudiya. Nde ɓe kawriti ballal ngal, sey ɓe lildingal e jungo Barnaba e Saawulu. Ɓe njaarangal to mawɓe kawtal tokkuɓe Yeesu wonɓe Urusalima ɓe sendana yimɓe. Bandiraaɓe am, enen tokkuɓe annabi Iisaa hande, sey ekkitooɗen diga tokkuɓe annabi Iisaa wonɓe Antakiya, no mballirten bandiraaɓe meɗen. Emi do'o Allah Joomiraawo hokka en yidde e enɗam ngam ballen bandiraaɓe meɗen, bo nonno tokkuɓe annabi Iisaa wonɓe gariiri Antakiya ngaɗi ɗo. Amin.